Matuɗo, si ɓe fof ɓe jombi ɗo, ɓe acci mo ɗo. O jombindiri e maninkaajo. Ɗum mari, goɗɗo no mari hunduko ko wowla. Mi landi o. Jooni fayda na Big Sule heddi jombaali. Big Sule heddi jombaali ɗo fayda. Yo kamɓe ɗon ka. Bagada jombi. Oɗo Billo jombi. Aribo jombi. Ɗum ko Big Sule, si Big Sule jombi ɗo. Kamɓe partenaire ji ɗin fof ɓe jombi, ɓe acci mo ɗum. Min mi ƴamaali mo, an a ƴamaali mo. Hein? O jombindiri e maninkaajo. C'est quoi le problème? C'est quoi le problème, haray? Haray ko honɗum woni problème o? Wo o foy disait, un homme qui a faim n'est pas digne en répondant à Sékou Touré de sa parole. Nous préférons la pauvreté dans la dignité. Ɗa anndi noon ko hombo woni pauvre? Mi tanƴiniigo ko waɗi o commentaire ɗan. Ɗa anndi ko hombo woni pauvre? Miskino, ko torotoɗo. Mais no Hajja Mariam Touré woni yaltirde ɗo ni. Woni yaltirde ɗo ni, ɓe filma yimɓe ɓen, ɓe okka ɓe marum. Ɓen tori, ɓe toraaki gooto. Ɓen ɓe landaaki ɓe de ballal. Ɓe landaaki ɓe service, hay huunde. Si min jooni mi torike ɓe ɗo. Wona no mi yaltirno ka gasa ɗo. Min na fus alaa ko ñaame, are wallolla. Ɓe soodi sac 10 maaro, ɓe ɗaɓɓi 10 millions, ɓe ari ɗo, ɓe filmi, ɓe holli. Ko min tori ɓe, ko min holli ɓe. Miɗo jokki haaju an, wakkilaare an, yangi an, tampere an. A ari, a ƴetti saaku maaro, a liɓi yeeso an, a ƴetti lan waɗi fotowal parak, a bugike ɗum ka aduna, milliard ji yimɓe woni. Milliard ji yimɓe woni. Si goɗɗo wi'i ɗum ɗon, ɗum ɗon kañum no sollicite ɗum, ko ɓayna e ben ma hawri, ma nene ma, ko ɗum waɗi sira wowlira non. Giɗo Fulɓe, ton seul problème, tu rentres dans tous les sujets. Mi tawi pas, mi naatay e kala sujet, mi tawi religieux, musique, ɗuma, mi tawi pas. Ko ɗum waɗi siɗa arde ndaara lan ɗon, la'ifuujo. Kala sujet. E ni mi accito, miɗo jokki golle. Ha mi gayna ɗo, aya mi waɗi studio wal, ko subhanallah. Ñande wo mi waɗa vidéo joyi. Minimum, hara nde ñande mi waɗa vidéo joyi ñal. Monteteeɗi, live ko ñande wo mi waɗa live gooto. Bimbi e kikiɗe. Bimbi subaka, waɗa e live islamique, coranique, religieux. Kikiɗe, mi waɗa e live actualité, yoloma yalama. Ɗum si Allah jaɓi. Ñande mi hewtiti, mi gayni ɗo hara ko studio nga. Mi waɗa e live si mi yaha ka ngesa. Ƴetta e programme jan 7 heures à 8 heures, ma 8 heures à 9 heures, 7 heures à 8 heures. Kikiɗeeje ɗen kadi 21 heures à 22 heures. Ɗum ko ñande wo e ñande. O laal taw no heddi. An a faamaali. Mon frère, le plus souvent, ils sont rencontrés dans des motels, bars. Ils ne sont pas mariés légalement, selon les principes de, ko an wi'i ɓe jommindiraali. Ko an wowli kan. Je suis vraiment d'accord, je voulais juste que tu analyses cela. C'est une solution aussi, prendre la photo et masquer le visage. Ibrahim Bamis. Bonsoir, c'est moi Sadio, l'ami de Diallo Oumar Kankan. Ah, ok. Oumar, Diallo Oumar. Hey. Vraiment, c'est vrai que Dieu nous protège. Wodiru ɗon mondi ko, monji koro, Imam Mohammed Sherif Haidara, la'ifu aden, fussaaɓi. Aru ndaaru golla wi'a yo mi diru ɗon feetuɗo. E l'excision. L'excision, eɗon anndi l'excision no wona waɗireede non, e no Nelaaɗo yamiri non, no seedi. Jamaa on no immi tun e sunningo jiwɓe, waɗa désordre mum, waɗa pankareeji mawɗi e mum. E tawata l'islam o, Nelaaɗo on ko tindinirno debbo on no hadis on ardino, ko yo feppitu. Kamɓe non ɓe daro, ɓe itta fuu. Ko c'est ça le problème. Débrouillez-vous pour devenir riche ou avoir des amis riches. Hey, amis riches.